Assalamu alaikum demin fo dem tv on calminama on jurama kadi on jettama en garti nyalawma hande taw ko mawde aljuma sappo ciegom lewru bawti ta du junna kideno gasidi di jaydeji leedi senegal garti koy tobere wotere woni motion de censure eden gandi debiteji yewias kan wi badino deposer kaytaji yidde wadde destitué manam mom tude kala ko woni gouvernement amadou baha laba cer gouvernement goddo watte sabi dum non ko be wibe politico no lamungu yarnirto dum ni fawaki e dowla wol hay sede ene hewi chakaneje be mbadi deposer din kaytaji woni motion de censure so tawi vote o wada ma be buri kewendi e debite ji woni be jawti hakkunde be dañi chapande jettetati debite e der hen non gouvernement amadou ba olibe dum woni motion de censure den non be mbadi deposer hanki be ngari to bange wote de den be jettima wattindaaki latade manam amadou ba heddi ma de wonno e der temadere chapande jeegom e joyi debite di jogi leydi senegal chapande joyi e joyi tan ngoti ene jaadi hen ko heddi ko fof yaadi ko gouvernement ma Amadou Ba heddodo heddido wadde firti ko be dendinani fodde chapande jeetati e tati debite kambe be ganduda ko yewi askan wi benno bokko yakar coalition majorite eden tiftorande jottonde danyo ko fodde debiteji chapande jeetati e didi yewi chapande joyi e tati kanyum jogino ko heddi ko ko wallu mo ganda ko yimbe maitre blay wadde jogino fodde nogas enjoyo wadde hanko motion de censure wattinda ki wonde gouvernement Amadou Ba jokki golle men haluji non kam nidi check nidi hay belle dum fof yalti to ne hankio nde gasinde taw ko e kambe ganda ko présidentiel presse lady senegal arti hen wi walu senegal non coalition mbo pds mbo maître ablaye wad ko kambe kadi hanki yewi wadde destitué gouvernement mbo lady senegal ngam siftinde yewi askan wi e walu senegal ko kambe dentuno be baddi jungo e fandu be bi ngare denten be dañi chapande jeetati bawdi debité mbele jango e jam so be jidi wadede hunde be bada kono non motion de censure nde wada rejeté nde tawa ko ben wiitebe walu senegal be ngotanani bange yewi askan wi ala be ngotani ton koy hewe mabbe ngoti ko jaadani henete ko dum sabi non wallu e wiide jaynde info ko kambe kadi gedal gal wawde debde kam wonde walla ni yenne wonde jaynde jidi garti kongide yekiti on biete do momodou lamine cham taw koy jaynde source a o wi non minen men jabata ko yewi askan wi yinno amen wadde minen wallu ko sababunde be ngoppi ko ha nyande nyalawmo mbobe badata deposer din kaytaji be ngari be kalane men minen non min gona tintitebe ko men fewjitebe jaggal be pewjidani amen o do jikko min jida dum dum wadi men jaadani mabbe be ngal do yenne gedal yewi askan wi wadde hankadi nyalawma hanko be jogodi ko danje cadele ete kadi odo coalition bo be darno non gal do jokkondiral yewi wallu yewi askan wi mbadi kub dindi jogorani latade e wiite jayne la tribune on biete Amadou Ba mawdo jagordo kanko non hanko wadi ko discours très politique o holliti kadi ben wiitebe coalition wallu senegal be do dey enen gandi ko njaata enen gandi ko mojje leydi enen gandi ko mojjane leydi dum sabi ngote ni be wonande kay njaadani e motion de censure wonde gouvernement yo momte hala bacer jayne critique arti henete wi non Amadou Ba ko premier ministre kono non très politique hanko o yettini wallu e yeso yewi askan wi vox populi arti hen wi premier ministre Amadou Ba ko politicien tigrigi hanki do wuccindere debiteji di e textuji di kadi o arti hen no hanirtini jayru le temoy ko djia kanyum arti motion de censure badano de déposer be bi non hanko to assemblée nationale to ene dey wadi tiadele gadide gadidi peccogol gadingol wala peccoru gadido ben wiete opposition hakkuni yewi e wallu observateur kanyum ne ene yadi henete wi non debiteji wallu di kambe be non be jogori ko certude e ben wiyetebe yewi askan wi e wiide wolf cordien opposition ari e rang dispersé te golle de puddaaki ngoni firti ko yewi askan wi kenyima be kenyima e wiide be mbade déposer motion de censure be ponno ko yarude CC be pamina be gondi be mbada jam jam ha be bawa famundirde den non so be ngari ene wayi wode ko be kebi dum sabi wolf cordien jokki wi walu censure yewi be bi walu senegal ko kambe mbadi censure yewi askan wi manam ko kambe ngoni be notaaki e noddango mabbe wadde Mamadou Lamine Cham o wi ko be mbadi ko hanki ko dum lawol le soleil wi yewi askan wi ene jogi tiadele dem badi déposer motion de censure abe ponno tintinde be kalde e wiyetebe walu gede dem bawa yarude yeso dum sabi be dañi tiadele Mamadou Lamine Cham wi so yewtindama kambe walu be ngoni koy gonga do udiro bin jayni yen hande o son badan abonné badon abonné badon activer cloche bele kala kabruji garde ni jetto on Allah jarama on jarama.